Remooɓe e aynaaɓe na njiiti ɗo solution baawɗo seerndude ɓe, nde wonnoo hakkunde demoowo e gaynaako ina heewi waɗde hareeji. Ƴeewee oɗo demoowo, omo na jogii dawaaɗi makko, ina ndeena ngesa ba, tawa alaa galle, alaa hay dara. Kono noon, a yii baali ɗi, ɗi cuusaa memde huɗo ko, walla so ɗi memi, ma dawaaɗi ɗi karto ɗi. Ko dawaaɗi ɗi ngoni deenooji ngesa ba, haa baali ɗi, haa jawdi ndi waasa memde ngesa ba. Ɗum ɗo noon ko solution ɓurɗo yaawde hakkunde demoowo e gaynaako, tawa kamɓe ɗiɗo fof hay gooto heen tampaani. Ɗiɗo dawaaɗi ko race berger allemand, na waawi so tawii en keɓii ɗi, en mbaɗii ɗi redressé, c'est-à-dire que ɗi nehee haa ɗi mbaawa reende gese ɗe, haa ɗi mbaawa kadi reende jawdi ndi waawa waasde yottaade e gese ɗe, ko huunde moƴƴere. Nde wonnoo enen eɗen kaɗa neede ko wayno dawaaɗi en e geɗe baaɗe noon, kono noon ko huunde kadi sahaaji addoonde solution e renndo meɗen. Ɗum noon, njeeɓee oɗo vidéo, ndaaron so tawii won ko waawi nafde renndo ngo, naftorɗen. Sabu hannde eɗen njogii caɗeele hakkunde aynaaɓe e remooɓe haa heewi, surtout leydi men wiyeteendi Sénégal. Ɗum noon, moƴƴere Allah mon njaaraama, firanno on vidéo o ko musidɗo mon Tidiane Diallo. On njaaraama.